dine ma flor frika takusan yoni to Faboli to Fummi Hara to Sinchan Sincu Garba to Lewe to Damga to Ngenara to Wuro Sidi to Wodobere to Soringo to Wasanta Kusan Jula ha ender galle Ceerno Amasawela to Kanele ko tari dum kala ene jiya e gardindi kabruji men to leydi Sénégal ma en jaato Dakar to lekal wa kam ko gendarme haltawi e jeen neddo wat bo neddo taw ko saysi yebe jiyabe leydi Mohamed Aboul Abdel Aziz invité d'honneur Mohamed El Ghazouani taw kadi koy fetoji woni tigamininde yubbinede nyande norti lewru jolala gonden dum to leydi Mali ko meruji communaji tawtedi e ndera Bamako kala ko kanyumen naati e tikkere hofgo juude ala ko be namdi non so wana hono Adama Sangare mera mo district mo Bamako de woppite ko buri yawde e yaccade Côte d'Ivoire non sorenaki dawlaji dendudi Amérique ko tawi be e ndera gese kakao de to leydi Burkina Faso ko député mera mo Djibo ko kanyum tigi fitano mum yoba wondude yimbe nay wonbe e jango wat boni be manno e mabbe to Guinée Bissau fetcatala CEDEAO be erima tigi nde fedde CEDEAO jodoto bato mum taw ko sommet ordinaire ngam yidde yaltinde leydi ndi e cadede to leydi Mozambique e ndara balle didi woni en 48 heures fedde wat boni be état islamique be jobima pittali ken wona sappo joyi neddo bismillah mon e kettuki hoto godde joni jaanyoden kulba Allah sahajibo yake moyoda ka duniyata alhamdulillah tagadafa yumede tuma sai jamin dauke ki alkiti kande ko kama yo gannal mo finna alhamdulillah yumede tuma sai jamin ko di do ko ji batake tintinde batake erango batake tintinde ko fati e garalla Ceerno Aliou Thiam to Kanela kono Ceerno Amadou Sawella omo tintina dendangal bandirabe e sehilabe kala wonde nyande alkamisa jeena ya lewru mawluda gonden du hono Ceerno men taw ko jiyaado Allah bitedo Ceerno Aliou Thiam to wuro Sogi ene tijja tigi e ndera wuro Kanela ndera wuro Kanel taw ko galle sawsabe to legal lawu e gardogol Ceerno Abdoulaye Saw e miñu men kala e wondibe mum tawi kadi koy wondude e yamirore mawdo galle o hono Ceerno Amadou Sawella dendangal bandirabe kanelnabe fof non yo gandu ene teddinira kadi ene bisma nyalomo bismi kadi dendangal bandirabe gure hoddibe kanyumen kala ene bisma non e nguna jillu bu Ceerno Aliou Thiam damni wadde to no dedo gure non ko wayno wuro witengo Faboli ko wayno Sinthiou Garba ko wayno Lewe ko wayno Damga Ngenar wuro Sidi wodo bere Soringo wasa kodde e ko tari dum kala de do gure kala e ko gure tari dum kala enen bisma e garala Ceerno jubbudi garal gal non ko ni way hollirama tigi nyade jande alkamisa jeena ya lewru mawlude gondo ndu ko beta e mum kanko Ceerno Aliou o tijja tigi o ara o bippo e ndara galle sawsabe ko ton tigi beta o arata o wona ton hawo juula takkusana so juuli takkusan non kanko e denda delegation mabbe kala be ummo don be pata to galle Ceerno be to be ummo don be par galle Ceerno Abou Bassoum galle Ceerno Abou Bassoum non ko ton be kirata fof non e ndera wuro Kanela dendangal bandirabe non dendangal julbe kala ene bisma e garal he sabu Ceerno Aliou Thiam ko Ceerno yimbe kala Ceerno Aliou Thiam ko mo yimbe kala dum non dendangal bandirabe ne bisma hen nan yettini do communiqué o non batake o ko Ceerno Amadou Sawella ko kanyuma yettini do batake o wuro Sogi sedima gollema Seydi Thiamel ha toro billa madande ma futan ko be kedima gollema alhamdulillah amdalema arsaqana minka se sawqi tijani hamdalema batake tintinde e batake jarnude umorade e Ceerno Habous Diallo ko imam jama mawdo mo Kidira Ceerno Habous Diallo ko kanyum woni hoorejo windere fedde heblo sukabe Afrika omo tintina dendangal bandirabe hoddibe e sehilabe kala wonde o arti e dangal
makko ngal o wanno to dowlaji tentudi Amerika kanko Ceerno Habou Diallo non jettor makko e manor makko faade dendangal sehilaɓe e dendangal musibbe e jaati jeebe e be o andodirno toon fof e dendangal almameɓe e ardiɓe jumaji e ardaɓe jumaji kala tawteɓe e nder dowlaji natin ha to Colombos ha to Memphis dendangal ɗeɗo gure kala omo yetta dendangal jaati jeebe e sehilaɓe e almameɓe e ardaɓe ɗeɗo gure kala omo tintinaɓe noon wonde o arti e jaam o tawi jaam omo yettaɓe omo malaɓe omo mantaɓe mo wiya kadi yo Allah yoɓɓe jobdi moƴƴiri yettiniɗo batake o noon ko musidɗo men sehil men Ceerno Habou Diallo eɗen namdo noon bandiraɓe ɗeɗo gure ko wayno Cincinnati ko wayno New York ko Columbus e Memphis ɗeɗo gure taw yilli eɗen namdo so tawi ala ko yejjidi toon ko wayno kurus makko walla ko wayno deftere so tawi ɗum ne laati noon yoɓe tinno yoɓe jokkodira e oɗo biteɗo Nene Mariam Tijani Ba tawteɗo nder leydi France من طريق مواصل للأمان وكل من قد أراد مسير Kettude kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam nyalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone altine nayi lewru jolal hitande ujune ɗiɗi e sappo e jeenayi kabaruji men e ɗemgal pulaar e sowto he ko musidɗo mon sehil mon haali Abouba hono noon mbirude ne gardidi kabaruji men koto leydi Sénégal puddotoɗen to leydi Sénégal jeen ha to Dakar e nder leegal bitegal Wakam gendarme ɓe halfinaɓe ndenka e kisal ɓe Dakar ɓe brigade hinde brigade de recherche ɓe pawi juuɗe mabɓe noon e fedde sakataɓe taw ko saysa yeɓe dartornoɓe funtude yimɓe ñamde ngaluji mumen tawi kadi ɓe kewi funtude yimɓe ɓe koye weeyo woni ko witede super criminalité ɓe nanggama noon kamɓe kala koɓe capanɗe nayo e jeenayo sagata kamɓe foof kadi koɓe Nigéria naɓe commandant Aboubacar Faye ko mawɗo gendarme ɓe o holliri tigui wonde o holliri ɓe keeɓino kay ɓe keewi hutorade kamɓe wat boniɓe ɓe keewi kala sasiyeɓe ɓe keewi hutorade koko witede carte sim taw ko carte sim uji ɗi fewani no identifié ɗi mbaɗaka identifié walla e kala saaha ɓe kutoro kadi kontuji taw ko kontuji fenande ko caggal noon caggal noon ko neɗɗo goto jeewa téléphone aji moɓe jinno farkude nden on kay heeɓi kay wonde wullitoyi wonde ɓe jiiɗi ko wonde wol yiɗɓe funtude ɗum ko ɗen tigui gendarme ɓe uddidi ko wiyete losgoji faade e mabɓe losgoji ɗi noon ko fodde jonte ɗiɗi ɓe mbaɗi jonte tati ɓe mbaɗi losgoji ɗi haaɓe mbawi fawde e mabɓe juuɗe caggal nde ɓe mbaɗi losgoji ɗi noon ɓe tawri noon galleji mabɓe tawi hen fodde capanɗe joyyi ordinateur Kettude kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. ɓe tawi toon noon fodde capanɗe joyyi ordinateur noon e gueɗe kewɗe ɗe ɓen saysa yeɓe kewno hutorade e oɗo saaha joni noon kamɓe kala ɓe tawe juuɗe gendarme ɓe losgoji jaaji nana uddita e mabɓe beele kayne ande so tawi wol heddiɓe ɓe nanggaka kamɓe capanɗe nayo e jeenayo nangaɓe foof kamɓe foof noon ɓe kodduno koye leegal gotal bitegal Wakama ɓe tawama kadi eɓe jogui ligne goto tawa kadi ligne o ɓe udditiri ligne o ko faux passeport o fenade e adresse fenade ko ɗum tigui ɓe joguino ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jeena ha to Tivaouane Macky Sall ko hoorejo leydi Sénégal kanko noon e sete makko timmuɗo ɓe mbaɗi jillu mabɓe subaka hande o ɓe jeehi tigui to Tivaouane juuroyade e yettade Serigne Mbaye Mansour Sy khalifa général mo Tijani Macky Sall noon caggal yetti toon o salmini o juurima chéri o jullima ceernajo o ñaguima duwawde ceerno duwontomo duwono dendagal ɓesgu Sénégal kala duwono leydi ndi kala kanko khalifa kanko Macky Sall noon o holliri tigui wonde cehilagal makko e Serigne Mbaye Sy Mansour wona joni fuɗɗi cehilagal ngal fuɗɗima tigui gila kanko khalifa kanko kay biteɗo Macky Sall gila o wonani hoorejo leydi ko gila nden kay taw ko cehilagal hakkude makko e khalifa o ngal cehilagal ne woodi o holliri kadi o yetti o yejjita dendagal golle ha tengti e golle tengtude nde galle El Hadj Malick Sy waɗantamo e kala saaha e soutien tawa kadi ko soutien mo jogonimo ha tengti noon e sumgoji hoorejo leydi
bendude holliri tigi wonde galle halle El Hadji Malick Sy be darima hen darde faydunde no fewi ha Allah wawi rokkudemo polgu kanko Macky Sall o kadi o holliri toon wonde dendangal galleji serembe tawatebe e nder leydi ndi kala hay galle goto ala hen bo jogdi cadele galleji hen fof o joni hakkude mabbe ko cehilagal e teddugal timmugal ha joni ko leydi Sénégal kedden jande l'observateur hollirino tigi wonde mo gendarmeɓe dartinino be keptino be dartinino werla goto mo hinde Mercedes on werla non nangano tigi kene wadi kure e kabirde kewde den kure non taw ko kure de hinde AK 47 fodde ko capte ujunnaje nayi e temedde joyi kural tawno hen be koliri non den kure tawade e verse Mercedes o den kure kural hen fof so tawi kay koy ndara marché noir hen kural fof ne jara ha sappo jidi euro woni 12 euro tagal non gendarme be non be koliri tigi den de be nangi werla ko nokku wiite nguppir e saamo be nangi non be nangi hen militaire goto on militaire non ko don dogi e odo saha joni non chauffeur kam wi Mercedes o chauffeur Mercedes o ne tawi juude mabbe be koliri non wonde kambe gendarme be koliri wonde losngoji badadi e koliri wonde de don kure kala di ummi kay ko ndera odo camp taw kay ko camp militaire wala mbian base militaire tawatedo e ndera legal wakam e ndera Dakar e ndera legal wakam mo Dakar hono dadibe be wakam non dadibe be camp wakam be jeddani kono be koliri e odo saha joni dum don ko déclaration ko neddo mo fotani wadde on déclaration woni haalande nde wana chauffeur o foti wadde ndena haalande hay sinno dum ne wodi suwata wonde officiel sabu den haalande foti wadde dum tigi kambe halfinabe walla mawbe bazo ko ben foti wadde haalamara communiquer mum pour labbina dum e odo saha joni non hollirama tigi wonde camion nangano ko pire non ne tawe sara e tawe pire tawe sara tifa wonam be kolliri non wonde camion fano ko ndra leydi Mauritanie ko to leydi Mauritanie ko to na fam camion fano laamu leydi Mauritanie non yeddi ha sori ladde sabu hollirnoma wonde dena kure pano tiko e pelle cebbitide tawatebe e ndera walla jogitide tawatede e ndera leydi he laamu Mauritanie non holliri wonde hay sinno kure de pay koye leydi he den won kure de mona e beedon pelle cebbitide de pay be pay kay koye beedo yimbe tawa kadi ko hutortobe ko wiite petelaji taw ko yimbe ti fellobe taw ko yidde andude competition ngaji be keewade woni kawgel be keewade kala saha taw ko jambude be wadobe ko fati bura fewde jungo kono kay wona kure paade e pelle cebbitide e odo saha joni non losngoji nani hen ha joni ko leydi Sénégal keddoden yen ha to keddoden ha joni to Dakar e ndera nde do nyalawma hande o non hollirama tigi wonde cumu wadi e ndera jere witende Petersen to Dakar cumu wadi to na hollirama non cumu ngu fuddiri tigi ko ndera lawol bitengol ale Papa Gaye Fala siftinde on non e lewru marsandu kay lewru marsandu to may non jere de sumino ha dendangal kantinaji tawetedi e ndera jere di kala cumino ha wonti ndondi ha joni ko leydi Sénégal keddoden kalen ko fate Petrotim walla mbiana Petrogaz Mamadou Lamine Diallo darima yeso doyen de juge nyalawma hande o hollirama non nyalawma hande o dendangal convoquenobe yeso doyen de juge fo kanko Mamadou Lamine Diallo ko kanko idi darade yeso doyen de juge on de o yalti dendo selte makko non o yalti o cindiri e jandi yankobe o holliri tigi wonde dendangal ko anduno kala ko fate Petrogaz mo leydi Sénégal o haali dum o haalani juge o holliri kadi wonde ko adi hande o wadino erango faade dendangal la Sénégal labe kala ndebe mbattata hakkillaji be ndeno gila ko wiite malédiction pétrole gila yettade leydi mabbe sabu kay ko holliri kadi al haali on foti haalede haalaba ha moni fofa anda gonga o to heedide Afrique nabe fofa nde won non problème pétrole wala problème gaz ko problème Afrique kala dum non dendangal Afrique nabe kala ha tengte Sénégal nabe kanyumen kala ne foti haalanede gonga ganda tigi holto gonga o woni o holliri non o haalini dendangal ko andi ko kala o haali dum juge dum non boyata ma gonga o nane walla ma gonga o yiye ha yimbe kala jira gitimon o holliri kadi ko adi ko non o holliri non e odo saha joni o holliri non ko adi hon taw ko de wadi no e rango faade besngu Sénégal labe kala nde be mbattata hakkilaji sabune teska e kala nokkuji walla leydele to pétrole walla gaz tawate eni heewi wadde dillere dum non yo Sénégal nabe dentoto gila malédiction gaz walla pétrole gila yande e mabbe ha joni ko leydi Sénégal keddo den
ha joni ko ha seno mima to leydi Sénégal ko to leydi Mauritanie padena to leydi Mauritanie noon Mohamed Wula Abdoul Aziz ko mennoɗo wonde hoorejo leydi ndi yimɓe hewɓe noon taw ko yimɓe landa wiite ka IPR woni Union pour la République ko landa ka kanko Mohamed Wula Abdoul Aziz o tafno kan landa noon yimɓe hewɓe taw ko jagge e kan landa e oɗo saaha joni yoga e mabɓe ni tawa ko jaggodde e laamu kesngu ɓe kolliri noon wonde Mohamed Wula Abdoul Aziz ko invité d'honneur woni tigui koɗo teddungal taw kadi ko Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo kesso leydi Mauritanie ko kañuma bismimo waɗimo invité d'honneur noon e national taw ko manditare leydi Mauritanie ɗaminide wadde ñande nogas jeetati lewru gonɗen du jolala gonɗen du tawa kadi hikka feto ngo waɗata koto wuuro witengo ak juste e nder Inchirin ete noon ko ete kadi wonde ko kanko woni e wona non seulement o invitama kanko kadi woni ko wite invité d'honneur woni koɗo teddungala ɓe kaɗan ɗon kadi ɓe saabu ɓe kolliri kanko Mohamed Wula Abdoul Aziz o ɗamina tigui o tijja garal makko nder leydi Mauritanie ko ñande nogas joyiya lewru jolala gonɗen du jayde tawari ɓayinde kabaru ndi ɓe kolliri tigui wonde yoga e jagorɗe Ghazouani laamu kesngu yoga e jagorɗe taw ko ɓattino wonduno sey laamu makko ɓattino kolliri wonde hay kumpa goto ala hakkude mabɓe e Abdoul Aziz Haydara ala ko Mohamed Wula Abdoul Aziz humpa e leydi he dendaga ñalawma jamma e ñalawma kala eɓe kalda eɓe jokkodiri taw koto bankamɓe jagorɗe kewɗe eɓe jokkodiri e Mohamed Wula Abdoul Aziz gonɗo e oɗo saaha joni caggal leydi ɓe kolliri Haydara ala ko humpimo e leydi he hayso ko mbubu ɗojji e leydi he kanko Mohamed Wula Abdoul Aziz so woni to omo tina tawari ndi holliri wonde goto e jagorɗe leydi ndi ɓe holliri tigui o tengtinde ko haali ko wonde te goto e jagorɗe hollirino wonde Mohamed Wula Abdoul Aziz haaldino e makko e téléphone hollirimo noon wonde ma remoni wala ma nomination waɗe ma yimɓe hewɓe nome kadi haalanimo dendagal ɗaminiɓe nomede foof ɗum noon koko adi ko conseil des ministres ne waɗa nde conseil des ministres jooɗi nde ɓe Abdoul Aziz haalano ma nome ɓe foof kamɓe foof ɓe nomama e teɓe inde mabɓe jalti kadi koye poste uji ɗi Abdoul Aziz winoɓe ɗi ko ɗina poste uji ɓe noma ɗum noon ko holle jokkodiral moƴƴal nana hakkude nguɗol laamu hakkude mabɓe e Mohamed Wula Abdoul Aziz e oɗo saaha joni tawteɗo caggal leydi ha joni ko leydi seno ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen so tawi kay Mohamed Wula Abdoul Aziz ko invité d'honneur Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo leydi ndi ko noon tigui wadde oɗo biteɗo Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo leydi Mauritanie kañumne ko invité d'honneur Macky Sall hoorejo leydi Sénégal ene bismimo e batu ɗaminigu joɗade ñande 17 e 19 jolala gonɗen du e nder Dakar tawa ngun batu noon koko fati e batu witengu paix et la sécurité en Afrique batu ngu noon ma jagorɗo ma hooreɓe leyɗele Afrique hewɓe ma tawtore batu ngu ko noon kadi hono hoorejo leydi France hoorejo jagorɗe leydi France ma tawtore batu ngu nde won noon kono beyi hewani ludde ndamdi ko ɗum waɗi noon hoorejo jagorɗe leydi France biteɗo Edouard Philippe kañum e hoore mum ko invité d'honneur batu ngu ma tawtore batu ngu on paami tigui Edouard Philippe e Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo leydi Mauritanie ko ɓeɗo ɗiɗo goni invité d'honneur batu waɗo ngu e nder Dakar ñande 17 e 19 jolal gonɗen du tawa ko batu witengu sécurité paix et la sécurité e nder Afrique ɗum ngun batu noon ngo tuggi joɗade kay ko gila 2014 gila nden noon faade oɗo saaha joni kala hitande batu ngune jooɗo e nder Dakar e gardugol oɗo biteɗo Macky Sall ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar sono mima to leydi Sénégal ko to leydi Mali paɗen to leydi Mali jen ha to Bandiagara ñande aseta ɗiɗi lewru jolala gonɗen du e tolno wuro witengo Duvombo ne tawe nde cercle Bandiagara e falde mofti ko werla militaire uji ɓe hinde fama militaire uji Mali ɓe hinde fama woni forces armées malienne ko kañum yaɓɓi pitol bombo tufanogol e dow lawol mabɓe ko ɗon werla o fetti militaire uji ɗiɗi mbasi hen pittali men ɗon e ɗon militaire uji jeegomo woɗɓe mbarmi hen barmande musde no fewi ko on ñalawma kadi ɓe hinde yaɓuno pitol ɗum noon wonno kañumen koto falde meneka ha militaire goto taw ko brigadier wasi hen fittade muɗum ha joni ko leydi Mali keddoɗen Adama Sangaré ko maire mo Bamako mo district mo Bamako oɗo saaha kala noon omo tawi niɓɓuru e nder kasoji ɗi Bamako ko dumbaɗo noon tawa kadi o tuma ko mbuñari kewdi no fewi e oɗo saaha joni ñalawma hande o noon tuggi maire uji tawateɓe e nder commune aji Bamako foof woni commune aji tawateɗe e nder Bamako kala wondude e maire uji taariɗi Bamako kamɓe kala ɓe kolliri wonde ñalawma hande o ɓe tuggi tigui tikkere hofgo juuɗe ngo balɗe jeegoma tawa noon tikkere ala ko ɓe namdi so wona Adama
Sangare maire Bamako nde woppite ko ɓuri yawde e yaccade ko gila ñande aljuma non go lewru novembre ko gila nden noon kay ɓe mbanno erango faade justice mo leydi Mali so tawi kay woppitani maire Bamako Adama Sangare so tawi ɓe goppitanimo koɓe natoɓe e tikkere hofgo juuɗe tikkere gon noon ko balɗe jeegom ko ñalawma hande o ɓe puɗɗi ɗum koto leydi Côte d'Ivoire paaden laamu dowlaji tentuɗi Amérique ɓe kolliri tigui wonde koɓe jogorɓe geddude walla wadde embargo cacao mo leydi Côte d'Ivoire e mayirde mayirde yarkoma lewru mayde ndu sete timmuɗo taw ko douanier Amérique naɓe ɓe garino e nder leydi Côte d'Ivoire addudoɓe toon noon ko wadde losgoji mabɓe wiyede kay e oɗo saaha joni e nder guese cacao tawateɗe e nder leydi Côte d'Ivoire ko sukaɓe tokosɓe sukaɓe hewɓe ligginte gollinte toon taw ko golle alay saguel woni liggeyaji sukaɓe ko ɗum gollete toon ɓe garino wadde hen losgoji mumen so tawi kay teskade ɗum ne laati hollirama kadi ma mission goɗɗo ar kay ɗo e mayde hitande gonɗen nde ma mission goɗɗo ar ummade Amérique arde kay ƴewde so tawi ɗum dokkima walla so tawi ne ustima walla sene jokki ha joni ɓe kolliri noon so tawi kay ɗum nattani so ɗum dokkaki koɓe natoɓe e koɓe geddoɓe walla ɓe natta wadde embargo mbaɗa embargo dendagal ko wiyete cacao foof ummiɗo leydi Côte d'Ivoire wonta nadde to dowlaji tentuɗi Amérique 19 hitande gonɗe nde sarɗiyeji ɗiɗi taw Amérique naɓe ko guila nden noon ɓe namdino nde département de la sécurité intérieure nde waɗata kay enquête mum ko fati ko wiyete wonde sukaɓe ne golline e nder guese cacao nde ɗum nattata ha laaɓa nde laamu nde wiyeɗe kay wiyeteɓe sécurité intérieure nde daroto kay nde ɗum dokkoto ha laaɓa walla mbaɗa interdit woni tigui kaɗa natgol cacao mo leydi Côte d'Ivoire e nder dowlaji tentuɗi Amérique koto Burkina Faso paden Oumarou Dicko ko député maire wuuro Djibo fittanu makko yoɓama aleda hanki o tati jolala gonɗen ndu ko jangu noon waɗi boni ɓe mbanno makɓe koye werla makko o wonno noon omo wonduno e yimɓe tata wonɓe ɓe paano koye nder wuuro witego Ouagadougou lamorgo leydi ndi ɓe pelbodiri e waɗi boni ɓe noon ko tolno ngoɗo wuuro witego gaskinde noon ko wuuro tawetego e yaltirde Djibo ko sanga 12 heures ko ɗon tigui werla mabɓe ko ɗon tigui e potti noon ɓena padde wat boni ɓe pottinoɓe werlaɓe noon werlamaɓe yaɓɓi tigui e pittola bomba ko ɗon werla o fetti ndena werla o fetti noon tata ɓe wonduno ɓen kam ko hen e merla e fettago he maayi kanko noon o yaltiyomo wuuri nde o yinno dandude hoore makko ɗon tigui wat boni ɓe jalti e ladde ƴetti kural fittode faye tiine makko ko ɗon ɓe tolli fiyande e tiine makko ko ɗon o heddi kankone e oɗo saaha joni noon ko sunare mawde tawate tigui e nder wuuro wiyete e falde Djibo kala holli siftinde on noon kanko oɗo député maire mo fittande mum yoɓa Oumarou Dicko ko kañum kadi kanko wonno cukko hoorejo kaɗo landa wiyete que le congrès pour la démocratie et le progrès. se no mima to leydi Burkina Faso ke to Guinée Bissau paɗen to Guinée Bissau noon délégation timmuɗo taw komo CEDEAO nal tawanen tawetno tigui e nder Bissau e nder lamorgo leydi ndi arnoɓe to noon ko yidde kay wallude leydi ndi no ƴeŋtiri e caɗele dawrugol woni altine aleda hanki o noon ɓe joddinoma e dendagal ɓe poti joddade kala gam yidde yaltinde leydi ndi e crise dawrugol woni kono ɓe donki ha woni e oɗo saaha joni noon ɓe mbaɗi erango tawa kadi ko mawɗo sete nelanoɗo to no ɓe CEDEAO biyeteɗo kala ankura o ko kañum tigui waɗi erango faade dendagal tetal CEDEAO kala nde ɓe joɗoto batu taw ko sommet extraordinaire moɓe poti joɗo sommet ordinaire ɓe poti joɗade gam yidde wallude en ndiɗo leydi witendi Guinée Bissau no yaltirta e caɗele crise dawrugol mawɗo mo woni kadi siftinde on ko ñande nogas e nayyi lewru gonɗen ndu ɓe poti yaade sumgoji taw ko sumgoji hoorejo leydi e oɗo saaha joni noon crise o woni caɗele ɗe woni tigui ko hakkude hoorejo leydi ndi hakkude mum e gonnoɗo hoore jagode makko biteɗo Aristide Gomes mo itti e oɗo saaha joni mbiɗo aadi ni Allah iwata ene heddi e wonde hoore jagode saabu kay o ala mandat wawde ittude ɗum saabu mandat makko ko gasi ha laaɓi koto leydi Mozambique cakkitoɗen e nder balɗe ɗiɗi woni en 48 heures pelle ceɓɓitiɗe wiyeteɓe état islamique tawateɗe tigui woniteɓe e nder heɓe mbaɗi janguji mabɓe heɓe nder balɗe ɗiɗi ɓe joɓima ko famdi kala pittali kene wona sappo e joyi neɗɗo ɓe joɓima pittali mumen to ɗum noon tawa ɓe mbaɗi ɗin janguji koto banggue seɓɓete to seɓɓete rewo leydi ndi jangu adangu ngu noon ɓe mbanno ɗum ko ñande aljuma ɓennuɗo ɗo ɓe toɓuno tigui ko camion de transport ɓe mbarino hen yimɓe sappo ɓe duppi camion binoɗo Dakar marchandise ɓe kollirima ñande kadi ñande caggal ɗum kadi ɓe mbaɗi jangu mabɓe ñande asende jangu ɓe mbaɗi jangu mabɓe e sara ngoɗo wuuro witego Mumu toonne ko camion de transport dimdunoɗo marchandise ɓe janno ɓe jooɓi fittandu chauffeur o e yimɓe tataw ɓe wonduno son paami tigui fodde sappo joyi neɗɗo pittali men
mbasi pital men ndara balde didi e ndara wuro witengo Mozambique musibbe te dobi dum do wonno ko tongude ne kabruji men demgal pular ko musidde mon seydi mon Ghali Abouba kente ko malaki jam yo jamala jogomi jogon